on calminama yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah gone meɗen en jetti Amadou Moussa Anne yewtere ɓennude nde joguiɗo programme galle o kanko e Abou Gaye mbaddi yewtere nde en jettimo kanko Amadou Moussa Anne en jandimamamo e ɗowgol yewtere nde e karalagal makko e needi makko e juɓɓudi makko e gandal ceerno Abou Gaye yewtere nde yeeɓama nde heeɗama a jibi jeng to banggue caméra o Ali Fall montata e joni joni o to ka assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah ceerno Abou mi salmitimama mi juurimama kadi en joguima beelemma kadi artude ɗo henna e oɗo saaha hande ko fati e yewtere meɗen heeride no mbiyata édition spécial jogade beelemma kadi e duwodirde e bandiraɓe e hitande hesere nde wonande hitande julɓe en gandi haran o darima julɓe ko ɗum jeeyi eɗen mbiya wonde yo Allah rokku en tawde oɗo saaha mo wurta eɗen ɓeydi en ustaki e diine meɗen e wiide kadi ndungu gandanɗa hoore maɗa ƴiwonde walde ñande aset na jofa alet na hawri jeegom jeeɗiɗi lewru juillet ƴiwonde kadi heewi ndiyam Sénégal leppi no feewi eɗen mbiya yo ɗum won belɗam no waɗi noon tanaji baɗɗi hen e tanaji baɗɗi hen ɗine kadi eɗen mbiya wonde yo Allah hannan en ɗum ɗo henna tawa wontanta en caɗele wona ha lora e bandiraɓe jaayaɓe hen ɓe togara to diwan Tamba fittandu heddima hen yo Allah baddilanen ɗum toka garten ɗum somi koye nder balɗe temedere ngu laamu Sénégal fuɗɗi dañde laamu kesso ngu hewɓe no mbiya sa ñaawi hay duuɓi tati ina yaawi to banggue laamu woɓɓe mbima ala opposition ɗo wino président Macky Sall nde Macky Sall dottine lebbi mum tati wiyanoma yo on ko waɗi on ko eɓɓuno hen beele waɗi walla waɗani ɓe joni ɓe laamima fodde balɗe temedere lebbi tati pawɗi seeɗa to banggue ɓeetu banggue ndiyam banggue sariya ndiyam ko yoolayo ndu banggue sariya banggue cogguji banggue sa ɓeeti balɗe temedere ɗe ko pamta en bandiraɓe e tokara aɗa andi so tawi en ƴeewi wiyama wonde balɗe temedere ko lebbi tati e balɗe sappo ena gasani tawa ɗum ena famɗiri jooɗiɗo e laamu ha ɓurti eyyi ena famɗiri ɗum tigui tigui no mbiɗani haysono ko duuɓi joyyi ena famɗiri ɗum ala ko haaldon e balɗe temedere heddi noon ko gonɗo e lundu o ɗum ɗon ene hewri ɗum no feewi saabu wiyata ko wooro kono kanko gonɗo e laamu o kam haysono ko duuɓi joyyi o wiya duuɓi joyyi ɗi o wiyata wonde ko ene famɗi duuɓi joyyi ɗi pamɗani haade makko jooɗade e laamu ngu kono noon nde o jooɗi e jappere laamu nde tan hankkadi hakkille makko natti wonde ɗo jooɗi ɗo nde o jooɗi nde ala woni koye holnde o heɓori ummoyade hankkadi ko toon hakkille o hottoyta saabu kala ñalawma gaɗo wiyata ko wooro ko ɗum yaawi donc so tawi en paami en garti to banggue ko wiyete ɓeto ngo henna min kam to banggue hooram mbiyanmi ala ko wayli taw e nder balɗe temedere ɗe wonande ko woppano ɗo henna ko e kamɓe koɓe ngari ko ha joni ɓe jarata koye podoje ɓe jarata koye podoje taw ɓe cuwa taw wadde haydara koye podoje ɓe jarata saabu min kam to banggue hooram mi yiyani holko ɓe mbaɗi han ɗum ɗo ko ene memo gaga ittude ministre adde ministre gaga ittude directeur adde directeur mi yiyani koɓe mbaɗi ko hesɗi kala koɓe mbaɗi ɗo hen ɓe tawi koko waɗeteno eɓe kesɗitini mataw haydara ala hen koɓe ɓeydi so wona ko ene gasa hen banggue ɓe ussi hen banggue ɓe ɓeydi saabu so tawi en ƴeewi to banggue ministre uji ɗi ministre so tawi ittama ministre goɗɗo wattama ittaɗo kam ustama kono noon baɗaɗo o kam tawde meeɗano wonde ɓeydima kono noonne kadi so tawi en ƴeewi e kamɓe nde ɓe jooɗi nde aɗa andi so tawi koto banggue laamu ngu mbi ko nogas e joyi ministre e nder nogas e joyi ministre so tawi a ƴeewi ñanden premier ministre o Ousmane Sonko o waɗi nommé nogas e goho conseiller spécial tawi jogui ko rang ministre uji nogas e goho neɗɗo joni noon so tawi kamɓe ɓe mbino ko nogas e joyi jagorɗo ɓe gaddi nogas e goho woɗɓe tawriɓe hen nogas e joyi wadde woni 46 kamɓe fof telnodiri heddi noon ko tolnoji mabɓe ene ɗeɓi sertude seeɗa par ce que oyen ministre plein kam ene jogui ko wiyete budget muɗum ene jogui ko wiyete caisse noire muɗum jiida e oɗo henna mo ganduɗa hoore maɗa ko ministre conseil kono noon to banggue jobdi ndi ko gotum saabu joɓete million ngaji 4 million ngaji 5 kam on kam wiyatake wonde ko seeɗa heɓata wonko heɓata kono noon ɗum ɗon kam ene wawi wiyede wonde ɓe ɓeydi ɗum e kesam hesamago nogas e goho tan lawol goto tan bub tan joguiɓe rang ministre uji taw ko conseil ji spéciaux ji ɗum kam koye mabɓe yiyata ɗum ko kesam hesamago e kesam hesamago ngonngu gandanɗa hoore maɗa yiyama
wonande ko haale he min kam mi yiyani taw ko ene memo mi yiyani heddi ko ɓe kaali sa ƴeewi to banggue ussugol cogguji ɗi woni prix ji ɗi henno nguura ka ene ɗum wonɓe gandanɗa ha joni ko jeeyatno koko ɗum han woni ko jeeyata wonɓe gandanɗa ha joni ko codanno koko ɗum han woni ko codata wonno kadi ussa wonɗo ussa kono heewani par ce que kamɓe ko kamɓe mbino wonde maɓe ndewido maɓe ƴettu yarli hiiɓe woni ko wiyete volontaire uji ma ngar caro e leeɗe ɗe caro e wuuro ngo en kina tolno e ujunnaje 4 tawi ko volontaire famide kañumen jahata e birikaji ene jurno ene cunno ene ƴeewa mete koɓe mbaɗi ko hen yimɓeɓe ene keddi hen woni commerçant ji ene keddi hen walla keddaki hen e nder henne kadi ko kamɓe mbi wonde maɓe mbaɗ affiche aji e birikaji he kala hen gueɗel ko yeeyete ɓe affiche ɗum ɗonne kadi ha joni guila nde ɓe usti cogguji fewde ñallangal hande ɗum suwa taw wadde e heddi noon won ganduɗa hoore maɗa wonɗo wiyete cogguji ɗi ussama kono so tawi a ƴeewi kadi koko ɓeydi yeru tan goto mo dokketen so tawi wiyama wonde loocol mburu ngol wiyama wonde ko kilo wonani kilo kam tawde woni ko 90 grammes so tawi kamɓe wonno ko 210 grammes temedde ɗiɗi e 10 grammes wonno loocol ngol ene yeeye 40 mbuuɗu joni noon ɓe mbi wonde loocol ngol ussama yongol wattu yeeyede 3 loocol ngol yeyata 35 35 tawi ko temedde ɗiɗi e 10 grammes ɓe mbi joni loocol ngol ɗon yo usse noon yo nattu yeeyede 35 yo wattu yeeyede 3 ɓe jaaɓi loocol ngol eɓe jeeya ɗum 3 kono noon ɓe ussi teddedi ndi ko wonno temedde ɗiɗi e 10 grammes wonti 190 grammes wadde noon so tawi a ƴeewi ɓe ussi hen fodde gramme uji nogas ussima hen fodde 20 grammes ussima e teddedi loocol ngol woni poids loocol ngol wadde noon so tawi a ƴeewi a tawat bujjoji ɗi ɓe ussi e cogguɗi ɓe ussi ko ɓuuri ɗum teddedi muɗum e nder loocol ngol wadde noon so tawi ƴeewama en tawat wona ko ussi koko ɓeydi donc so tawi woni yaari ko hono noon en tawat tan ene heewi ko gandanɗa hono waɗe ene ŋakki e golle mabɓe ɗe ɓe mbaɗata ene gasa taw ko keñheñi ene gasa taw ko yidde faabade yimɓeɓe tigui rigui yimɓeɓe goyi ɓe ƴeewa holno ɓe deƴƴinirta ɗumen ɓe mbaɗa ko way noon kono noon so tawi en ƴeewi ala taw gartam ala taw battinani taw e yimɓeɓe henna donc so tawi en ƴeewi tan kamɓe wonande koɓe kalno ko tuggude nde ɓe jooɗi ñande 2 lewru avril Bassirou Diomaye Faye wondi ñande 3 4 lewru avril Ousmane Sonko suɓa wonde hoorejo jagorɗe ɓe lelni jagorɗe mabɓe ɓe lelni fof ɓe gaddi fewde ñallangal hande ɓe jarata koye podoje ko jiimi tan ko eɓe kaala ko faati e audit aji kala ɗoɓe jalti mamin mbaɗ audit naggam mamin mbaɗ audit naggam illa noon conseil supérieur de la magistrature lulde nde o wanno kanko Bassirou Diomaye Faye e lewru maydu ndu wiide wonde yoɓe jurnita ko faati e sarɗiɗi e kuule nder nderiji leydi ndi henna ɗum ɗon kam ɓe mbaɗi ɗum ɓe gayni ɓe nawani cimtol ngol o heeɓi keɓe ɗe cimtol ngol nawanama kanko hoorejo leydi ndi o heeɓi ɗum kono noon ko heeɓi kone kadi haydara ala ko haali ko gandanɗa hoorema wonde omo salo no ɓe mbiyatno yawtuɓe ni mawɗo leydi wona mawɗo ñawoji wona mawɗo armé nde o namna o wiyani o wiyani ala cikkuɗa o jogo ko jokkude ko ñiganno Macky Sall ko waɗa walla ma o tottisoy ko hen o heddoto o wawa iwde e ɗum mi sikkani mi yanani hay sinno tawi koko suwa arde min ko ceedam kollirimi ko ɓullam kollirimi ko leɗɗam kollirimi ko hen o heddoto Diomaye ne jotto ne jogui jotte de Diomaye suwa taw jogade jotte o ala jotte taw tawde kay o suwa nadde e bunde ɗi ko keso taw adani o woni koye yaade wiyede wonde waɗirni omo sikkina waɗirni omo sikkina kono nde ɗo toɓɓere nde o ummoto ɗo nde wona ɗiggore saabu ko nde toɓɓere mettude ɗigginde no feewi waɗo sariyaji waɗo ñawirde aɗa andi waɗo laamu togara laamu no weeli ustude ɗum wiide wonde mbaɗa usta e laamam ha sabba naggam wona ko weeɓi de ko jambaragal tigui rigui surtout ko foti no président de la république ko an ardi leydi ko an ardi ñawoɓe ko an ardi armée so tawi a wiyama armée o ene itte e juuɗe maɗa armée ne heewi doole de so tawi wiyama ko fati e sariyaji leydi ene guitte e juuɗe maɗa tokara ko teddedi mawde wiide wonde mi jaaɓi ɗum wona neɗɗo fof wawi ɗum mi sikkani Bassirou so tawi gandi muɗum ndi ene jaaɓi wawde rondade ɗum ɗon deeƴa e hakkille makko mi sikkanani muɗum to jafoɗa caɗele gonɗe hen ko so mawɗo leydi woni mawɗo sariyaji weele neɗɗo waɗa ko moƴƴani procureur yiɗa jaggu ɗum walla juge yiɗa waɗa ɗum hunde téléphone tan mbiya accu o wanni wattuni
ko ɗum kay nafara mawɗo kay ko konngol muɗum ɗowtede togar ko wi wiyete kanko so tawi ala wona ko wi fof aɗa andi kanko ne wiyede wonde ko président kañum woni mawɗo ñaawo woni mawɗo armée firtani han kañum ko yiɗi fof walla ko wi fof ene waɗa ala kañum ne ene jogui sariyaji gonɗi e nder hen kaɗoji ɗum ko miijete e muɗum ko mete kanko biyeteɗo wonde so tawi kanko président de la république o itti ɗuma makko o jippini hen ko fati e armée o jippini hen ko fati e ñawoɓe armée hol gardoto ɗum wona ko mawɗo armée o mete mawɗo armée o kañum ne fina ha subaka tan wiya wonde ene bomborde leydi mete mawɗo ñawoɓe o kalfinaɗo ñawojo mawɗo mabɓe o gardotoɗoɓe o kañum mete fina ha subaka tan wiya wonde nanggani kam Abou Diop ñawani kam ɗum non jiɗɗen wiide ko ndimuyankagu to banggue sariye e ndimuyankagu to banggue koninkagal beele leyɗele men ne ɓendi wawde ɗum walla ɓendani wawde ɗum aɗa andi leyɗele meɗen ene ɓendiri han ko président de la république wona chef suprême des armées a famidi e magistrature magistrature uji ko kañum ardi ɗum ko ɗum jaaduɗa ko ɗum woni ko jaadum tene kadi leyɗele men ɗe ko ɗum woni ko doli ko ɗum woni ko gandi ko ɗum woni ko goowi ko ɗum woni ko nehira e wowde moƴƴude jiiɗa beele ko ɗum moƴƴi e men walla e gowa tan toga ɗum ene moƴƴi e meɗen min de ko jiimi ko ene moƴƴi e meɗen saabu aɗa andi sa ƴeewi kala ɗo jiiɗa neɗɗo kala ɗo waɗa ma won jaaduɗo e golle makko ma won mo yaadani e golle makko enen ɗo tan en jii wonde wiya wonde kaari yoɓete ko million ngaji ɗiɗi wode biɗo wooro o yoto ara wiya wonde ko yoɓete ko famɗiri ɗum o foti yoɓede ko ɓuuri ɗum ñande fof aɗa yiya ɗum yeru tan on koye moɗon RTS wona Pape Alé Niang ari nde wi wonde ko salaire uji journaliste uji ne heewi no fewi yo uste kina tolno e ujunnaje nogas indemnité ji ɗumonaji taski yo itte avance uji julde taski yo itte avantage uji ɗi ne kewi yo iw mais o memi ko makko ko donc namdal ma namnogo ɗum hay sa namdama o jabota kom ala wasa usta o ustata o heɓrani ustu so ɓeydanani hoore makko o ustata ma us ala ay ñanden mi haalino ɗum ɗo mbaɗa haala ɗum ɗo e Amadou Moussa an mbimi wonde salaire million ngaji 5 oto leppuɗo ɗaɗɗo ɓuuɓɗo a yoɓani carburant a darota koye station essence aɗa ranga pour carburant aɗa namdo weccital maɗa buus sappo buuɗi nogas joguiɗa ko tikke walla joguiɗa ko carte jettoɗa dofaneɗa ha wiya plein capanɗe jeeɗiɗi litere capanɗe jeetati litere dagoɗoɗa hen aɗa dasane oto ɓuuɓɗo wiide wonde mbaɗa itta ɗum wona hunde wemde togara weeɓani mbaɗa jogui keesam noir nani ko million woni hen ko million ngaji ɗiɗi woni hen ko belami mi waɗa hen hay goto wiyata kam holto nannuɗa ɗum ɗo ɗum wiide wonde ene ruttina ɗum wona ko weeɓi tuggude ko aduna o diida ko ha ɗo ɗo gonɗen ɗo budget ji ɗi nana ha ɗi gotama ɗi woni budget mo meeɗa nande heddima wasa heddo nawte wona ñande fof wiyete tan ko manki Daouda Dia meeɗi nawtude holko dañi hen yimɓe makko gona wayde holko dañi hen o moƴƴani ɗo Abou Diop bande mon o wonani min gowirno ala fof façon ƴettode nde o ƴettaka min gowno ko so heddima ummade pittowo ha dow fecce goto fof woda ko dañi hen ko ɗum ɓe gandi ko ɗum ɓe gooyi kono budget heddade nde hay goto meeɗa nande budget heddima sagana nawte Daouda Dia de nawtu adan kam koye radio kalmi Daouda nawti kono Daouda nde nawti nde sa namdima Daouda no foti coup de fil uji Daouda heeɓi ƴettoje no foti coup de fil uji Daouda heeɓi wiyede wonde an a meeɗa gollude gollal bona ha yetto e ngal ɗo gollal kala ganduɗo kalis nawte kala boɓe ganduɗon takkimo ɓe jani mum ɓe mbi onon neɗɗo mo noon no ardini wona noon min gowno pittowo capanɗe 5 million ngaji ɗiɗi hay to capanɗe wadde kono toga beele so tawi leydi wooyi ko ay fof naata e keesa ko naati fof yalta no moƴƴe leydi togara ay yimɓe ɓe goyat tan kono koɓe wuuroɓe tan ay ko wiyete ɗo ɗum moƴƴani e leydi en e kalis na rewoto na rewa ga en ay kalis dewoto min ko hen dañani min salaire am ɓolo ɓolo wawa jogademi wona ko mami siroto mi siɗa samma ga en ala toga kono sir kam togara ala ay président de la république ala hoto sir kay wañede janede togara ay mi meeɗino haaldude mbaɗa haalda e expert goto to banggue projet ji tawi won projet goto mo gonnomi ɗo e ONG goto min déposé recours aji ɗiɗon ko 500 millions par année ko union européenne waɗanno ɗum financé yeehi ha heddi ONG ji ɗiɗi poɗɗi ƴettede min hen ONG goto mbaɗa jeeya hen min jeehi négocier de wajiɓe min mbiɓe joni tawde ko 500 millions par an minen ɗo joni te ko ɗum o ko pour duuɓi 5
min mbi ɗo joni hitande fof mamin totto on million ngaji sappo ɓeya ngari mbiɓe hitande fof mamin totto on million ngaji sappo e nayyi ɓe totti ɓeya ɓe goppi min te dossier amen ɓuuri moƴƴude mbaɗa haalda e waajo o wi kam foftin hoorema corruption o wi ha banque mondial ha FMI ha nations unis o wi corruption koko woodi hen wadde ala gonɗi yo corruption woot to a jawama gartene banggue balɗe temedere ko Dakar tooɓi seeɗa ko famɗani kono Dakar kadi yoolima e aɗa andi yoolayru saabu ɓoye laamu waɗen temedde jeeɗiɗi milliard wino waɗi hen ɓeeɗo gari mbi ɗum ko kecce kalis o naatan hen kañan gaddi ministre mo kañanne yilno yi haali kono elle ministre o dawi hande hedde mbakken Touba e nokkuji goɗɗi saabu ko heewi yoolima holko tawi Kaolack nde o yehi toon nde hanki mi namdimama nde o yehi Kaolack nde wona o ƴatta toon ko saabi wonde koko haali toon ko e koɓe kalno ko par ce que ay to banggue waamiji ɗi tawi ko gonga haalte laamu ɓennugu ngu ɓe mbaɗi hen ko heewi no feewi heddi ko toɓa so tawi ena toɓa ɗo joni ena tuɗa kono so tawi a darima fodde mintaji sappo e joyyi tawata ko ndiyam ɗam fof yeehi lawol oɗo laamu ko ala ko eɓɓi hen haydara ala ko ɓe ɓeydi hen so wona noon ɓe gari kam ɓe gawtima gaawi ɗi ɗum ɗon noon ko alay saago woodat par ce que haysino ko leydi so tawi fittama ma won ko natte kanaluji ɗi so tawi natte e kanaluji ɗi jorto canal o lugguiɗe kiki so tawi ko métre uji ɗiɗi gonno haysino kam ko métre e kam haysino ko ɗumenaji diraji joyyi ma ummo hen to banggue lugguiɗe kiki ɗum ɗon waɗi ɗum ko leydi gardi toon de leydi ndi ɗon so tawi asama heptoɗo hemnoɗo hen donc ɗum ɗon de ɓe mbaɗi ɗum kono ko heddi ala taw koɓe mbaɗi aɗa andi woni wadde ko arde wiide ɗo henna ko faati e ko wiyete assainissement ko henna ɗo ala no gaawi ene tuɗa mbaɗen ɗo gaawi ndiyam ɗam so tawi ari dañoɗo rewi ala hen koɓe mbaɗi ɗon taw wowno wiyede ko ɗo henna ndiyam ɗam fof so tawi ari ko ɗo debbinanteno waɗane ɗo pompage o kañum ɓucoroto ndiyam ɗam adda yuppa ɗum ɗo henna ala hen koɓe mbaɗi taw ala pompage moɓe joƴƴini ala gawol kesol ngol ɓe gaddi tawi ko kesol kadi ko ɓuuri hen hewde so tawi a ƴeewi woni en nokkuji ɗo tuɗatno ndiyam e wonande ko ɓenni wiyama ko kamɓe mbaɗanno ko yimɓe mabɓe mbaɗanno kañumen ƴettanno ponoji ngara loowa ɗum e nder biidi loowa hen kaaƴe loowa hen leydi faddade ndiyam hoto ndiyam ɗam wamde yaade metama nokku on metama tut yimɓe ɓe daña ko ñiŋiri ɗumen daña ko ngaybinirde ɗumen jogo e muɗumen mette metama hakkillaji muɗumen ndungto ɗumen yam kamɓe mbaɗanno ɗum wadde hikka waɗani walla haajuna hoolaki ala yettaki ɗon taw saabu en jii haysino tawi aɗa andi nde wonde manipulation ene heewi sa ƴeewi wonni nokkuji ganduɗa hooremaɗe hollirama eɓe jaltina hen ponoji eɓe jaltina hen wonɗin sakuji leydi eɓe jaltina hen mete noon koye ndungu nguɗo han toɓande hecci hanki nde walla ko rawane wonno walla ko raftande e wonno kono kam eɗen gandi kam waɗino ɗo henna e leeɗe surtout ko wayno Keur Massar en jii ko wayno Touba en jii e nokkuji ɗi gandanɗa hooremaɗe ko sakuji leydi ko kañumen loowa e nder kanaluji hadde ndiyam ɗam wamde kono kam eɗen gandi to banggue waameji ɗi laamu ɓennu ngu wonko waɗi hen tiguirigui par rapport e laamu Abdoulaye Wade ngu nguɗo laamu nde ari par rapport kadi e hitande mabɓe adande e hitande mabɓe ɗimmiri so tawi a ƴeewi e duuɓi mabɓe sappo e ɗiɗi ɗi e nder duuɓi tati cakkitiɗi kala hen hitande taɓande ene waɗe ko fati e waameji ɗi hen ɗum en jii ɗum saabu enen tawde woni en ngala otoji koɗɗen koye teppe meɗen aɗa yaha ɓoye ƴiwonde heptema e lawol naata e nder bitik joom bitik wima wonde aɗa leppina bitik kam sakuji am maaro nan ɗon reno ndiyam maɗam nana simta e maaram reno ɗum ɗon ko sukara woni ɗon koko saya eko way noon ndiyam en heptoma taw an aɗa andi a wawa yaade sa yihina wona ko aɗa daña oto pilli tan woda ɗo ɓagguiɗa tan toɓa maɗa ha silta so tawi silti an comci maɗa kecci jaada hen aɗa yaaha fodde kilométre donka dañde oto par ce que oto fof mo garitɗa jomum wiyata ko jolnatama nden leppina oto muɗum par ce que gonɗa ko comci leppuɗi wadde noon so tawi a darima ɗon a ƴeewi so tawi koko tuɗanno no mbirumami ni sa darima so toɓo ngo silti fodde mintaji sappo joyi ha mintaji nogas tawata ko ndiyam ɗo foof wiide ha laaɓi ha cikkanoma to ɗo meeɗa tudde toka payen banggue jangde teskama hikka bago guykali kewani kadi won kuule pawaɗe hen natanoɓe gadda portaɓe ina jaltina résultat ji nelde sehlaɓe mumen ndeɓe jaggande e wiya jaggue ngal no muusi ɓe poɗani haɗede wadde kono hewɓe mbi koɓe pawa ko saabima ha guykali ɗi usti ha badboniyankagal ngal usti aɗa andi so tawi wiyama guykaji ɗi ustimane eɗi keddi eyyi kono ustima hikka toka eyyi hayso ustimane aɗa andi kam so tawi en ƴeewi ko wayno Kaolack ina tolno sappo e jeenayyi e elew so tawi yaltinama sababu nde guyka so tawi wiyama ustima
ko gonga ustima kono kam gasani na portable ji nangol portable to en ji ne kadi do yenna do Daara Jolof en ji ben jogi ko groupe muɗumen WhatsApp indok résultat ji groupe muɗumen WhatsApp jogi kan ɓe wonɓe nder classe ɓe jomum ƴettat sujet tan nelda ɗum e groupe o woda ƴettuɓe sujet o ɗon mbaɗa ɗum traité neltira ɗum e groupe o ƴetten enenen dokken ɗum woɗɗo ɗum ko hikka e bac hikka o donc bac o hikka o e ussima kono noon e kuule ɗe ha joni ene keddi woni kuule ɗe ene keddi so tawi jomum waɗi ko fotani wadde yo holle han waɗi koko fotani wadde kono noon wona jomum waɗa ko fotani wadde kuugal yana e dow muɗum yimɓe dutto ene mbiya ene dewa e muɗum ene ñagono ɗum kuulal pawangal e muɗum ngal ene muusi yo itte walla yo wattire ndani donc min so tawi mi yii ɗum janggo e jaam mbiyanu ko mbaɗi ñamba cikkanmi ko ene moƴƴi kono noon so tawi kuugal ngal fawama e yam tan ha muusi an so tawi a yi a hulat aɗani noon pulaar wiyata wonde saade dikel saade nde wiya wonde laamima woodi mayɗo o wiya o wi wonde yo addane mayɗo o adda o nangui gada o tiime mayɗo mo fiyoɓe mbi wonde saada ha ngama o noddi yimɓe ɓe o wi on jii ko fi mayɗo ko woppani guurɗo ɗon yimɓe ɓe goto fof dari koye lawol so saada haali tan kadi ko haali ko ɗum woni ko so dawol dawi wa guiɗo ma so gañoma nanni dogal a toka eɗen gandi on ford ina mantini e nder leydi men to banggue laamuji meɗen saabu kala hande joguiɗo bac plus 1 mbiyatmi ni yimɓe gaɗo mbaɗa demande wiye plus o ni ɓuuri bonde a yiyat mbiɗo no jogui bac taw wawi windude hay demande joguiɗo bac wawi windude lettre joguiɗo bac plus 3 4 5 tawa poste mo ka fof wawa wadde so tawi jangde ñawi ko musiba ɗo vraiment eɗen jaadi e nder ñawowa eyyi aɗa andi to banggue jangde min e kala saaha mbaɗa heewi wiide so tawi en ƴeewi won e mawɓe meɗen fayi dow jomumen jangguirtuno ko gandal jangguirtuno ko dañde gandal hande o kala mo eɗe jangga jangguirta ko yomi ɓuuri hewde diplôme aji yomi jangguir mete mami dañ ligguey jangguirtumi ko kalis donc ɗum waɗi jangde nde wona ha taw hay discours jomum wawa sa ƴeewi hanki o sa ƴeewi jaarowo e duuɓi capanɗe joyyi fayi dow so tawi windanima e jaarowo e duuɓi capanɗe joyyi fayi less hande o so tawi windanima texte sa lelni texte uji ɗen aɗa wawi serdude par ce que toujours oya ɓuuri sellude bindin nde tawno nde janggata nde ko hakkille muɗum ɓuuri wonde hen kadi nden jangguirte no ko hakkille hande o jangguirte ko hakkillaji janani tokara ƴeewno so tawi a joƴƴini ɗo henne élewaji sappo tawi ko waɗoɓe CM2 a ƴetti a wiɓe yoɓe mbaɗane ko wiyete calcul mental ko henna turvat hen diwata ɗiɗo so heewi hiisa hoore hay goto watta ɗum waɗi ɗum ko ɗiɗo téléphone aji portable waɗi ɗum ko machine aji calculatrice ɗi nden kayeji waɗanno ko tableau ji mbiyeɗa 1 plus 1 égale 2 mbiyeɗa 2 fois 4 mbiya 8 ko hono noon yaranno kono ɗo joni hay goto ala mo mbiyata 1 fois 10 ha wima ko 10 wodan koni tan jomum ko nana dubba tan donc ɗum ɗon noon ene serti hanki ko hakkille liggortono hande liggortoɗa ko hakkille janan joguiɗa ko ordinateur joguiɗa ko téléphone portable ko namdal tan beddotoɗa hen tottuma jaabowol ngol donc aɗa andi ɓeɗon to banggue jangde muɗumen to banggue hakkillantagal muɗum to banggue gande muɗumen jiitata donc ɗum waɗi nden kala élève so tawi yalti wiyama tan kaari dañi bac te nden ko ɓuuri hen hewde so tawi a ƴeewi aɗa andi emin joguino mawɗo amen goto yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum Dieng Bou Farba awluɓe ɓe daari ene gulla c'est à dire génération goɗɗo rewnoɓe e mabɓe tawi won génération lombiɗon ɓen mbiɓe wonde ko barkinno e jangde ko Dieng Bou Farba en nawi baguelaji Sileye en holko waɗi ɗum par ce que waɗi ɗum kamɓe ko saaha nde ɓe kawri e jangde nde nden jangde ene muusi so tawi a ƴeewi wiyama département Podor foof centre wonno hanko Podor département Podor no worno centre d' examen wonno hanko Podor gummoɗa guila Nguy ha Podor jaara ha ko koyɗe gummoɗa guila Diaba ha Podor ko koyɗe jaara ha oto ala saret ala mbabba ala ko koyɗe jaara ha saɗa yaha yumma e bamma jomnataɗa ko lacciri jordi dañƴo hen seeɗa mo yummum jogui walla mo bammum jogui hunde seeɗa dugganeɗa sukara baddaneɗa e nder hen irte helde sukara une he ha ɗigga waɗe e nder lacciri ndi irte kono noon kala ɗo gonɗa aɗa jogui basil lamɗam so tawi ala sukara tan ko lamɗam pullata hen mbisa hen dihal maɗa puɓɓa ha reedu ma niɓɓiɗa gummoɗa poppa reedu paya école sa arti hedde oɗa sikke ko tewgolɗa taw noon ko lacciri logge ɗakkude
donc aɗa andi ɗum ɗon so tawi a ƴeewi e nde ɗon tampere e ɗam ɗon gurdam ɗam jomumen gurno e hande o jooɗoɗa gila jomum no waɗa seppe ha mbaɗa terminal a yaltani galle bamma a yaltani suudu yumma ko yumma defi ñamata ko yumma defi ñamata ko bamma dawri ñamata debbo a defanani yumma a wuppanani ɗum a lawƴanani ɗum a fittanani ɗum an gorko a dawanani bamma wona guese wona paale wona nambeji wona ballaji hay nokku ala dawanɗa bamma wona jeeri wima tan ko janggo kono noon hay ɗum ronka dañde e maɗa ɓernde ɓumde jomum daña bac itte wuuro muɗum wiya wonde hande o ko woni ko wiyete université ji amadou mohtar mboɗi non université ji amadou hampate ba ko gari ko woni e wiyete ivs ko en nana sara e nder leydi sénégal kala jomum adma walalde wiya wonde janggata ko jum ko ɗon université muɗum woni walla keeɓa walalde aɗa jangga totteɗa ko ordinateur ma connexion maɗa internet professeur ne heeɓi gayna ene jangguinma jomum wiya wonde mi yiiɗa ɗum par ce que way kono min mi dañani bac ni en jii sukaɓe woppuɓe jangde tan sababude ɗum wi tan min somi janggoyani université Cheikh Anta Diop walla mi janggoyani Gaston Berger komi goppowo école par ce que ɗum ɗo way kono koye CP1 gonmini ha joni donc par ce que jomum hakkille muɗum wonani e dañde gandal ngal hakkille muɗum woni koye jiiye kam o ha wiya wonde kaari koto janggata kaari ko ga janggat te garta kadi ha e université ni hay sono tawi a dañi chance a dañi inscrivade e Cheikh Anta Diop walla e Gaston Berger walla université fof bawɗo wonde aɗa ñaama aɗa yara aɗa leloɗo ɗaahi courant no welduma ndiyam no welduma ala hen ko joɓata fof ka joɓeteɗo bonande fof so tawi ari ko an waɗata nden bonande a jarama Abou Gaye yewta men hewde édition spécial balɗe temedere nde Macky Sall dañi balɗe temedere nde ñawama opposition dari wulli wi a waɗani jomoy dañi balɗe temedere holto opposition Sénégal woni opposition Sénégal ene mumɗi aɗa andi so tawi a ƴeewi 2019 élection ngaji présidentiel nde gasi mi wiyani yoɓe ñaaw bonande kono ɓe kaala ɓe ƴeewan ko moƴƴi ɓe ƴeewan ko boni ko ɓe on mbino ni eyyi aɗa andi mbimam wonde 2019 élection ngaji présidentiel nde jalti nde gasi Macky Sall wiya wonde ko kañum gañi discours gadano Ousmane Sonko o wi ko Macky Sall ko foti no cebdi giyal hankkadi mi woppanta ɗum hankkadi ko ɗo puɗɗimi haare hakkudaɓe Macky Sall kamɓe ɓeeɗo kam opposition wiyeteɓe ɓe kamɓe deƴƴi ɓe goppani ɓe ha balɗe maɓɓe temedere timmi kono noon kadi hay balɗe temedere timmuɗe ɗe kamɓe opposition ɓe kaalano ko kamɓe wonɓe e pouvoir ɓe ko kamɓe goni lokade opposition no kaldi par ce que tawi en ƴeewi premier sortie chargé de communication laamu ngu nde yalti ministre de la communication nde o yalti adena ko kanko ƴorɓi opposition kanko ƴorɓi APR naɓe Benno Bokk Yakar naɓe nde ɗum ɓenni kadi ha joni e nder ko wiyete wonde DPG ko déclaration politique générale o ha joni kadi ko kamɓe ƴorɓiɓe hen ɓen haydara kalani heddi noon hande o opposition so tawi ene wiye ɓe mbiyat tan opposition woodi ko Benno Bokk Yakar heddiɓe kam ko mayɓe heddiɓe mayɓe ɓe woni holɓen toka Benno Bokk Yakar no wuuri hollani hoore mum ñiŋani oncani ɓuccani haalani eyyi ko ɗum woni ko mbimi ko Benno Bokk Yakar hande o ko kañum wiyete wonde ko kañum woni opposition kañumen kam hay sinno tawi puɗɗata ɓe kam so tawi puɗɗi ene jabto heddi kay ko wonɓe ɗon nana ɗuɓini no mbayno muɗɓe condini hoto Déthié Fall woni mi ɓooyi ɗum namdade hoto Malick Gakou woni mi ɓooyi ɗum namdade hande o dillata e maɓɓe seeɗa e cettukonal ko Bougane Gueye ne wonko addani ɗum dillude Malick wona celluɗo mais laaɓaka noon kono ma ngar toon Sall non kono ko wona celluɗo ko fof aɗa andi leader meeɗa jabde sellani parti mabɓe ko ni mo Ahmed Aïdara nan ɗon e woɓɓe ne mbawi haalde hen leader goto politique meeɗa ardade parti politique ha jaaɓi wiya wonde sellani Boun Abdallah Dionne kay ha daare kombal mayde ene wiya mayi mayani kono yimɓe muɗum cali ko wiye sellani yimɓe mum cali ko wiye sellani nde wiya sellani fof wooda jaltuɗo wiya wonde wona gonga omo selli omon na kono yimɓe fof ne gandi o wi ko botok yo Allah yurmomo yaafom la même chose ne Malick Gakou ko ñawi ko fof yimɓe makko ne ponno yaltude Déthié Fall kay ne selli ko haɗ ɗum yaltude oɗo Babacar Camara en holtoɓe goni opposition hoto woni Anta Babacar Ngom en holto goni koye opposition qimete hande o kono kañumen fof mbimam nane pi sappo e toni muɗumen dillat hen seeɗa e cettukonal hande o ko Bougane Gueye Dany Thierno Alassane so tawi yalti hande jooɗo yontere hay goto nantani ɗum jonte ɗiɗi hay goto nantani ɗum so wona ƴorɓe haalata e par rapport nde o haalanno e ko haalanno e Macky Sall ko
Bougane Gueye hande Sall ko wiyatno Macky Sall ko wiyan ɗum ɓeɗo o soit o hay feccere feccitin o miijaki ɗum ni mataw wiidem mataw wonko ɗamna non wadde ɓe law men rewi lawol yeeso makko hay wona rewde lawol ni rewani lawol ala aɗo haalani to no wawi tan rewi lawol e makko rewani lawol e makko ni kanko hoore makko o hul kul huli nan ɗon an ɓeɗo yimɓeɓe eɓe kuldiɓe ha hande o kamɓe ɗo ɓe gonno ko ɗon tan ɓe goni tawde woni kamɓe ɓe donki dañde opposition dariɗo opposoɓe kamɓe dari ɓe opposi koye mabɓe Ousmane Sonko kañum opposi hoore muɗum opposi Diomaye toka musidɗo no yo kojomaji min goɗɗoyi toka so tawi APR walla Benno Bokk Yakaar kañum jogui 30 ko fawi beele ko Amadou Ba jeeyi 30 pawɗo o walla ko Macky Sall gaddi landaw jeeyi 30 pawɗo o holmaɓe jeeyi ɗum min de mi haalino ko kalnomi ko ha hande ko hen ɗum yimɓe garta hen toka ha hande ko hen keddimi so wona noon mi yiya ko wayli ɗum haal aɗa andi hakkude Idrissa Seck e Ousmane Sonko Idrissa Seck nde woni premier parti d' opposition woni leader d' opposition nde yeehi tawtoye laamu ya wonde ko Ousmane Sonko Idrissa Seck nde ummiti to Makki wi wonde mi hepti place am ɗon ɗo élection ngaji cowataw wadde minnene ɗo ɗo élection ngaji taw goɗɗi cowataw wadde Amadou Ba yeehi banggue muɗum ha wiya wonde dañi ɗum ɗo mi yiyani ko ene ittanami min e hakkillam eko jabmi ko gonɗinmi ko Amadou Ba 34% mo jogui o ko électorat makko ɓolo ɓoccollo électorat Macky Sall ala hen électorat goɗɗo ala hen an ɗum jiiɗa ko ɗum jiimi ko ɗum jaggumi ko électorat makko ɓolo ɓoccollo par ce que so tawi a ƴeewi kanko ceerno Alassane Sall nde o ummi ha nde o jofni nde holko ummi e Macky Sall eko Macky Sall yamiri ari tawti ceerno Alassane Sall e nder campagne mo waɗanno o holɗum wodani Amadou Ba hay goto tawtanimo hay goto yantananimo wona ko Macky Sall wi jeehe wona ko Macky Sall wi mbaɗe namnal toga haɗa men yaade motane to noon no wuli jaw ɓuɓata beele hannde so Amadou Ba yeehi banggue Macky yaade yimɓe APR yeehi banggue capantati ɗiɗi holna o ɗum walla beele peccatɗi mbaɗa andi ɗo ɗo ɓe jarata ɗo Amadou Ba omo jogui ko heewi nan e nder Benno Bokk Yakaar deeƴi ko heewi nan ɗon e nder APR ene deeƴi Macky ardi lando ha joni Macky ko ardi lando o ko fo hande o Macky yimɓe ene jogui e makko Abdou Mbow en Abdoulaye Daoud en Aliou Dembourou en woɓɓe hewɓe nan ɗo gondi ko oɗon mbimi Macky yimɓeɓe ene jogui e muɗum kutuya hande o kala jaaduɗo e makko oɗon kutuya ɗo e ɗiɗo kesam hesamaguji ɗi yimɓe goni e lundo heso ngo Amadou Ba e darde nde dari nde so tawi noon Amadou ummima so Amadou girñitima ko woni toon ko foof so tawi koɓe temedere mbaɗa andi kam capanɗe jeegomo ɓe tawtoyɗum kanko Amadou tawa ɗon en pamudiran ɗon jowen ɗon ma en gartoy en mbawa haalde no taccani rewo Sénégal mo tan ma wona kewol yewtere ɓennude haalin hen an e Amadou Moussa an toga heewi coow woodi wiɓe Abou Gaye anda hay batte e Mauritanie haala tan koko wela woodi wiɓe Abou Gaye ko bela tan ina jinga yaaya ko banggue woodi wiɓe Abou Gaye ala mo foti andude leydi Mauritanie e joni joni o caggal ɗen baɗe hakkude yewtere ma e Amadou Moussa hakkude Birane Gazouani holno way hol kawɗo aɗa andi tokara mami haalane gueɗel ayi nde IFD fusi IFDR nouvelle ari woni nde Ahmed Dadda arti wonno tan ko IFD Ahmed Dadda nde ari wonti IFDR nouvelle premier élection ngaji 93 wiya wonde Ahmed Dadda gagnima mobilisation wiya yimɓe ene puɗɗo hôpital national jaaha ha radio Mauritanie yimɓe ɓe gari ha ndendi Ahmed Dadda dari ƴeewi wi wonde marche hay fi wadde saabu so tawi marche waɗama ware heɓɓe ko ɓaleɓe meɓe safalɓe mbaɗe hake ɗon yimɓeɓe kutori Ahmed Dadda jalti e muɗum nden woni nde AC waɗa créé action pour le changement Meshoud Wulbul Khayri woni premier président AC Ibrahima Sarr woni premier vice président action pour le changement e oɗon saaha min gari min jaɓɓoyi Meshoud Wulbul Khayri en ko aleg ɓe totti kam micro ƴettu Meshoud Wulbul Khayri ƴeewi kam ha joni o kam koye leydi he wuuri min gummi toon min gari ɓogge ɓe mbi wonde tawde han mi haalino alege ɓe totto Abou Gaye micro min gummi ɗon min gari babaɓe nden min gari babaɓe kanko Meshoud Wulbul Khayri o wi kam wonde action pour le changement kala nde heeɓi pouvoir an kanko radio tan min nawatma nden mi miijaki ni min mataw mami ƴettu micro radio donc mi anda Mauritanie mi anda politique Mauritanie kono haysno ko seeɗa e cetto konal wonko gandumi hen aɗa andi Biram Dawoud Abidi haade Biram da won adiɓe Biram Boubacar Wul Meshoud kañum ardi SOS esclavage ko ɗon wonno ko hardani dari haɓa Meshoud Wulbul Khayri ari kañumne kadi dari darde hono Boubacar Wul Meshoud nde darinode
Meshoudou Boul Khayri premier élection ngaji addi hawrude 86 ne woni candidat maire Nouakchott hakkunde makko la mi yejjiti gonnoɗo oɗon saaha maire o ɓe poɗodiri wiyamo wonde ko kanko oɗo Meshoudou ko kanko gagni ɓe jeehi ha ala dernière minute wiya ala ko oya gagni Meshoudou Boul Khayri holko addi ɗum e laamu oɗo Mouhamed Houna Wul Haydalla 82 Meshoudou Boul Khayri ene woni gouverneur kay haydi on saaha Haydalla kañum so tawi ene ara e nokku waynotako fina tan berta pour yidde ƴewde o ari nden o ari Meshoudou Boul Khayri wiya wonde président ari nana aéroport kay haydi Meshoudou wi wonde mi jaɓɓoytako mo somo yiɗi jaɓɓede teddinede somo ara e nokkam ko kanko halfinimi ko min laamiɗon o tintintam mi jaɓɓomo mi teddinamo kono noon tawɗo tintinanimi min ko ɗo o tawatami e damal gouvernance mbaɗa dari on saaha Niang Haroun ene woni lieutenant ummi gila gouvernance ha aéroport ene doga ene reggini militaire uji nden Haydalla nde arti Nouakchott nden nomi Meshoudou Boul Khayri ministre du développement rural oɗo Biram Da ari Biram wonduno koye PRDS hade makko fatude to en kono noon Birane oɗo dille makko ɓuuri yaltude tigi tigi ko élection ngaji 2007 caggal nde Mawuya waɗa coup d'état 2005 premier élection ngaji caggal Mawuya kanko oɗo Biram Dawul Abeydi o wonduno koye biyeteɗo Zeyni Wul Zeydani Zeyni Wul Zeydani nde ɓe jeehi élection ngaji premier tour deuxième tour ene woodi hakkude oɗo Sidi Wul Cheikh Abdallahi kañum e Ahmed Dadda Zeyni Wul Zeydani kañum arno troisiéme taw hoy Sidi Wul Cheikh Abdallahi wiya wonde ene waɗe premier ministre kanko oɗo Biram Dawul Abeydi kanko wonno porte parole Zeyni Wul Zeydani nde ɓe jeehi Zeyni Wul Zeydani kañum ko homme d'affaires wona politicien mato hendu wuttino han dañi tasande heeɓi ko heɓanno yaari banggue heddi ɗon Biram kañum waɗi créé mouvement makko mo wiyata anti esclavagiste omo haɓe ko fati e maccugago o dari hen o dañi hen inde tigui tigui kono Birane bonnani hoore muɗum koye élection ngaji 2019 élection ngaji 2019 no waɗi ɗo ene ɗiɗo élection ngaji ɗi ko noon o wanno nden o wi wonde ko kanko gagni kono toga hewɓe mbi dande maayo o ko kanko hawi hen won goye kadi ko gujjaɗo togara an gonɗinani ko gujjaɗo togara min mi gonɗinani ko gujjaɗo kanko hoore makko o gonɗinani ko gujjaɗo aɗa andi holko woni ɗum mami arani mami arani élection ngaji ɗi nde mbaɗi le 29 juin résultat ji ɗi jalti provisoire seni o yaltini résultat ji ko le 1er juillet 1er juillet nde yaltina résultat ji ɗi wiya kala candidat ene jogui 48 heures heure uji 49 so tawi woni a yaadani hen ya wullitoyo wullitango wona ɗemgal wullitango wona gulali wullitango wona yaltude e beddaji wullitango ngo ko an aɗa jogui résultat ji bureau par bureau centre par centre calcula fof kara centre joƴƴiɗa ɗum banggue ndendina fof mbaɗa ɓatake maɗa nawa to conseil constitutionnel mbiya wonde min mi jaɓani résultat ji jaltuɗi tugnade e min ko ɗum ɗo joguimi déposa lettre maɗa conseil constitutionnel ƴeewa rucco e calcul so tawi ene woodi rokkuma gonga élection ngaji so tawi mbattete so tawi ko an gagni tottuma gagnamaɗo so tawi wondi ka gagnaɗo wima wonde ka gagnaɗo a rokkama waktuji 49 an a wi wonde ko an gagni gulali gulli ronkama ya windu lettre pour wadde recours maɗa a waɗani hen haydara yimɓe ne maaya sukaɓe ene kirse ɓeene mbare ɓeene pelle ɓe birikaji muɗumen ene duppe an aɗa jooɗi e nokku maɗa aɗa deeƴi tokara so tawi a wi wonde ka gujjaɗo min kay hayɗe nde o yeehi toon nde ittali keddi mayɓe ɓe jaloyde ƴewde autopsie ji ɗi ko wayi yo yaa ko adi ɗum ala o yeno campagne ma togara non togara ay résultat ji ɗi nde jalti le 29 no élection ngaji nde mbaɗi le 29 le premier résultat ji ɗi nde jalti wona won rapport uji ummiɓe kay hayɗi ngari tawi mo Nouakchott jiɗɗa wiide ko wujjani o hawatan no fattan mbimi rapport aji ɗi nde tawi mo Nouakchott nde mbimo wonde ko joni noon Birane résultat ji jalti wiyama ko Gazwani gagni joni an holko mbiɗa o wi mi jaɓani mi gagnaka ɓe mbi wonde so tawi a gagnaka hol gagni o wi wonde ko min gagni ɓe mbi joni noon holno mbatten o arti o deƴƴi ɓe mbi wonde minen min jiiɗi ko mbaɗa déclaration a gagnaka nodda jalten marsen o wi wonde ala o sali noddude ɓe jooɗimo fodde balɗe ɗiɗi tati ɓe mbaɗani hay déclaration goto so wona hebde nder cuuɗi tan min jaɓani point de presse moɓe mbanno kanko Biram Dawul Abeydi kanko e Samba Thiam point de presse oɗon moɓe mbanno kanko Biram o sali haalde wona ko Samba Thiam haali est ce que ɗum ɗon ko point de presse an a wiya aɗa waɗa point de presse noddu journaliste uji ngal
kono so tawi a waɗa point de presse nodduɗa ko militant ko waɓeno Abougay en jogui ko téléphone aji muɗumen ko ɗum woni ko pilmir ene pilmir han ene mbaɗa live aji enen ɗuminen Samba Thiam haala muɗum laaɓani hay goto teskaki député Khady Ba Haali Diallo Haali Diallo jafɗa omi yettimo Ba Haali Diallo Haali Diallo onon nande miijo kono won wiiɓe ngoyi kaali ɗi puɗɗima ko adi ɗo joni saabu an amuson kala haala kayitaji yimɓeɓe mbi on sattinde won kayitaji sattinde won électeur uji ko wayno Sénégal ala bureau ji woote kala ɗo ɓalle ɓuuri heewde ko kaɗa woodde beele ɗum mantinta ko hen tokara aɗa andi Mauritanie wonɓe ɗo ene koɓe sappo so tawi koɓe sappo nodduɓe namdoɓeɗaɓe hoole mabɓe ganduɗo ambassade Mauritanie ɗo woni nodduɓe namdoɗaɓe mete registre ambassade jooɗiɗo ɗo henno registre muɗum ressortissant ji Mauritanie wonɓe ɗo henno ɓe namdo no foti binditi e oɗon registre wadde ko wiya haɗi ɗo waɗede bureau ko ala Mauritanie e bo mbimi ko aɗa andi bureau walla ko ɓilal bureau ɗo ene wona ko ma kota wooda wiya wonde aha ɗo noon ko ma dañen temps d'inscrit e liste électorale o e oɗon saaha mbawen wadde ɗon bureau so tawi en ngala ɗiɗon inscrit ji en mbatta ɗon bureau ko ɗum woni ko woodi ko ɗum ɗon noon so tawi wodani bureau wattake ɗon so wiyama wonde e gam so tawi wiyama non mi salaki Mauritanie ene keewi ɗo Mauritanie ene keewi ɗo e ɗemgal kono mbimami ko Mauritanie naɓe ɓe mete ɗo hen aɗa nana ɗo association ressortissant ji Mauritanie ɗo hen e Sénégal aɗa nana ɗum minanani min mbayru mi nande association ressortissant ji Mauritanie ɗo hen e Sénégal mbayru mi nande ɗum koye 2006 won étudiant ji ɗi gonno ɗo e oɗon saaha mbaɗi ɗo ene créé oɗon ɗum ɓeɗon noon jeehi laabi muɗumen mi anda association ene odi ha joni walla natti wodde Sénégal naɓe mi haali ñanden mbimi wonde so tawi a yeehi Mauritanie ma taw association ressortissant Sénégal naɓe wonɓe Mauritanie nayi teɓe goto e domaine aji ɗi foof so tawi koto awoɓeɓe so tawi koto marchand ambulant ji ɗi so tawi kañumen fof ene gandi ambassade muɗumen ɗo woni ene gandi ene jogui adresse uji numéro uji muɗumen téléphone aji nan toon wonɓe ɗo ene Mauritanie ɓe ganda ambassadeur Sénégal gonɗo ɗo holno wiyete no waɗi ressortissant ji Mauritanie nan ɗo hen e nder leydi Sénégal mbima ɓe ganda consulat Mauritanie o holto woni tokara aysa tawi aɗa wiya wonde a wujjama a jogoto dalilu laaɓɗo mbiya wonde ka gujjaɗo sa wi wonde ka gujjaɗo a felli he aɗa haaɓe walla aɗa wiya yimɓe yo jaltu kaɓanoma wonde ka gujjaɗo yaltu kaɓeɗa Birane min jimi Birane ko manipulateur waɗi han koko tubakoɓe mbiyata ko victimisation ha hankkadi hakkillaji kucce e muɗum hucce e muɗum ko sukaɓe aɗa andi holko woni ɗum Birane ñanden tan hade élection ngaji ɗi wona wiyama wonde Birane ɓe keeɓi e laamu Mauritanie kanko Birane o hoore makko 1,5 million uguya en wona kanko tan ko ballal laamu faade e politicien fattan walla wona on kalis non mi anda heddiɓe ɓe mi anda heddiɓe aɗa andi holko waɗi wiide mi anda heddiɓe gandumi ko kanko jaɓi wonde o heeɓi won heɓɓe deƴƴi non haysono tawi won heɓɓe kaalaji kanko kam o heeɓi o deƴƴi mouvement makko wi wonde kalis o yo artir ɗum e mouvement o ko mouvement o rokka o wi ala wona mouvement o kanko rokka wonti haala hakkude makko e mouvement o wona ko nden woni nde o wi wonde parti ji keddiɗi goto fof heeɓi ɓe keeɓi 600 million ɓe keeɓi ɗum ko nden woni nde waɗi accusé IFP mo Mouhamed Wul Mawlud o wi wonde keeɓi ko 600 million Mouhamed Wul Mawlud kañum woni président IFP Lo Gourmo Abdoul ko kañum woni premier vice président kañum woni avocat du parti wimo wonde kanko Birane ko accuse ɗa min ko wona gonga ittu pirta ɗum jafnoɗa so tawi ɗum ala komi portoma plainte o wi wonde o yafnaki ko ɗum woodi holko wondi hen Lo Gourmo holko wondi hen parti goɗɗo kanko hakkude makko e mouvement makko ko mouvement makko Birane wi wonde mouvement makko wimo wonde a heeɓi temps addu temps o gartira ɗum e nder hen o wi wonde mi artirani saabu ko min rokka ɗum ko hakkude makko e ɓeɗon eyyi kono toga ɗum holko nanni hen Abougay hawde nde hewde yimɓe mum non ko ɗum woni ko mbiyanmami ko holko addi hen Abougay nde Lo Gourmo wimo yo waɗ o yo waɗani Lo Gourmo portimo plainte on saaha ko député ɓe mbi wonde plainte Lo Gourmo wawa wadde tant que immunité makko parlementaire makko itta ɗum o yeehi assemblée immunité parlementaire makko itta wona ko yimɓe koreji Lo Gourmo en kañumen daari ene ƴetto yummum Lo Gourmo ene ƴetto bamum mbi wonde ko jasɗo ala fof façon ƴettore nde Lo Gourmo ƴettaka ɗo hen ala fof façon biyate bonɗe ɗe Lo Gourmo wiyaka sababu nde kanko Biram Dawul Abeid saabu o wiyama wonde o wujji kalis parti makko o wi wonde mi wujjani o takki Lo Gourmo wimo takkita no yaada e makko e sariya yimɓe jeggiti ko waɗi ko goppi ko waɗi ko beddi ko waɗi ko ladde nangi ko Lo Gourmo waɗi ko par ce que wiide wonde Lo Gourmo e yaha no wonde safalɓe ene ƴetta koreji muɗum ene jukna ɗumen ene waɗani ene wattani ene waɗani wattani
donc wonko welani haalde gongaji ɗi kamɓe murtannaɓe ɓe kalani ɗum wonɓe toon ɓe électeur uji ɗi ɓe kalani ɗum kadi min jimi Birane omo heewi militant ji kono o ala électeur uji ay tokade min haade élection ngaji ɗi mi yeehi ɗo Sara Ndol mi yeehi Wocci mi yeehi Babaɓe mi yeehi ɗo Kay Heyde nde jaami nde ko nanmi yimɓe ɓe ene kaala ko mbimi ɓeeɗo kala nde ɓe jeehi élection ngaji ɓe fiyete toga a jaama yewtere men ari haa ɗo wasa wode wiiɓe e commentaire ñande en hamma yo sonko wawi dangga mamum yoolima jafɗon konngol ngol haɗa ɓuga e taccude mo tan yo haal Sénégal cakkito tomi ko beele laamuji men hannde e Afrique parti luulndiɗo hayso hawi beele jabde parti ko wayno Sénégal ko jaɓata ko neɗɗo jaɓa hawama beele ne weeɓe leyɗele men Afrique hannde o eyyi aɗa andi Sénégal to banggue démocratie Sénégal ene daɗi hen leyɗele kewɗe no feewi walla ni taw e nder Afrique so wona Afrique du Sud hay e nder aduna walla ko way kam no hande o ko wayno Benin en hay ɓen eɗen mbawi wiide wonde Sénégal dattima ɗumen kono Libéria en puɗɗima kono so tawi a ƴeewi ko wayno Rwanda en ko wayno ko wullete ɗo ko pop ko Sénégal daɗɗi ɗumen laaɓi sappo heddi noon ko weeɓani andude min ko onon cuɓino kam lamminin ko onon jalti e yam cuɓi goɗɗo yiddemi hayso mbaɗa wawi mi tottiro on donc ɗum oɗon fartange ko Sénégal tan dañi ɗum heddi noon koto banggue leyɗele ɗene kadi won hunde won so tawi aɗa fooɗono ɗum won républicain won gendiyanke woni wonde gendiyanke min gendiyanke mbiyanmi gendiyanke kañum woni républicain kadi goto foof ko gendiyanke goto foof ne kadi ene foti wonde gendiyanke wonde républicain so tawi en gari eɗen pooɗodira togar an ko an jooɗi e jappere mbaɗi yo wonde somi heeɓima komi barowo kala nde laamimi an kay mi hirset tan kala nde laamimi won musibbaji mbaɗi e temps an kay kam a daɗa ha hen togara ma woppidam laamu hay somi gaƴini weeɓata donc neɗɗo lellu programme maɗa min ko ɗum gonɗinmi somi heeɓi ko ɗo tawmi leydi ndi mbaɗi yiɗi wadde hen ɗum mbaɗi yiɗi wadde hen ɗum taw koye dow ɓamtare taw koye dow gonga hay sinno tawi a wawa waddude gonga o kono ko ene deñña hakkillaji yimɓeɓe min de mbaɗa andi mi liggaki e laamu Mauritanie mi liggaki e laamu Gazwani kono mbaɗa andi ɗiɗo duuɓi joyi kam ɗi o ƴetti laamu ndu leydi ndi ene deeƴi min kam mbiyanmi leydi ndi ene deeƴi to banggue leyɗele dande maayo ngone heeco togara ay to banggue leyɗele dande maayo de togar ay won ko heewi ko heecowde togar ay won ko heewi ko ganduɗa mi wimo wonde gongaji ɗi labdata togar won leyɗele nanɗo ko enen jeeyi leyɗele meɗen ɗo ko yewtere wonde garta Sall togar won leyɗele nanɗon ko joomen leyɗele en ɓe ko enen dendi leydi ken ɓiɓɓe baaba mi ƴetta leydi meɗen mi yeeya tawa ana tinani eyyi kono wonen ko hepta saabu ma en ndewindo ko joguiɗen hen ko toka ko noon hayso tawi tekkere nana luuɓa hakkude woni yimɓe ɗo e nder leydi ndi to banggue dawrugol ma en gartu hen hol konngol ma cakkitol faade heeɗiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe yewtere men heewide édition spéciale eyyi ko yidde wiide yimɓeɓe tan kala ko ena waɗe kala ko joomum ene yaaha kala ko aɗa haala haaldu gandal jogoɗa hen humpito so tawi a anda mbawa namdade hoto yaw nadde e haaluji ɗi gandanɗa hono waɗa ko haaluji jiiɓoji taw ko kalata hen ko an haydara hen ala ko jananeɗa ko nande tol tan wiya tokket mi nana hunde nana waɗa to woda mbiɗomi hen ko ni yaari kanko mbiɗomi noon o tawaka min kaltowo o mi tawaka yeru tan mo dokketen ñanden Madina Gounass nde wiya wonde oto ceerno helama wona won jaltuɗo tan yaltini foto oto goɗɗo wi wonde o ceerno sodnama oto goɗɗo belende roboji ne daari ne pella oto so fiyande waɗi tut fiyande wonta ndiyam kural jakawal wonta ndiyam taaya wiya wonde ko ceerno sodana on oto te oto mo ceerno jogui oto kelaɗo o hay on wona belende won ko ganduɗa hen wona ko chauffeur ceerno wi wonde wona belende nde kalantemi de aɗa tawa nde kalanteɗa nde mbaɗa tawa ɗon ka en mbawa dañde ɓurɗo ɗon laaɓe kono noon so tawi Djiby Dieng darima ɗa wi wonde oto ceerno o ko belende Djiby tawaka ko nanɗo te ko nani ko laaɓaka kalanɗo ɗum one kadi laaɓaka donc ɗum woni ko jiɗɗen wiide neɗɗo so tawi aɗa haala e hunde ko rendo rendi haaldu hen gandal so tawi a anda jaɓa fiide sappo e toni maɗa mbawa deeje mbasa jibde yimɓeɓe
woni jibde yimɓe ko haalde ko anda an aɗa andi ko kalta ko an aɗa andi ko fenani ɓe kalantaɓe temedere heɓɓe so tawi koɓe temedere capanɗe jeetato ɓe ene gandi ko fenani kono an a hertani fende a hertani haalde ko wona gonga neɗɗo foof noon ene foti hertude haaltanede ko gandanɗa hono wiyeede wonde ko kaari haalno hanki heddo ene moɓo gasi laaɓi yeeɓiyankoɓe ayaw Pinde TV yewta herende édition spécial ma en gartu e toɓɓe ɗe ganduɗa e batu mo ganduɗa CEDEAO waɗi to leydi Nigéria e kawtal leyɗele alliance des états du Sahel waɗi toon to Niger e lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi